Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haray musidɓe julɓe, miɗo hiwro on fow, lanndo si ɗon fow ɗon e jam. Menen ga meɗen e jam, ka weetiri ton, hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah taw hara fow no e jam. Ka weetiraali hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, ka weetiri ton, yo Allah subhanahu wa ta'ala nemin ɓe hoore neema, danda ɓe boneeji ɗi fitinaaji. Ka weetiraali ton kadi, yo Allah subhanahu wa ta'ala reenu en. Musidɓe julɓe, haray ko nde deftere nde wonɗen e janngude ɗo, wiyeteende Adda'u wa Dawa, Ibnul Qayyim rahimahullah, woni ko wonɗen e janngude ɗo, deftere lollunde anndaande, ceernoojo kadi anndaaɗo e nder ko wiyetee hakkunde bayna ahli sunna wal jamaa. En jannguno hanki haa hattuɗen e damal, fen ɗo ni ko wonɗen e janngude ka deftere, ko damal ɓe tawata ɓen hara wonkiiji mun ɗin cuɗay ɗum, ɓe faama ka diina ton ko winndaaki. Kamɓe tun ɓe jannga, ɓe faamana hoore maɓɓe, ɓe ronka rewde e no sahaaba ɓen faamiri non, e no moƴƴuɓe ɓen faamiri non, e no ceernooɓe ɓen faamiri non. Kamɓe tun ɓe waɗana hoore maɓɓe interprétation, ko ɓe faami kon ɓe na kon ɗo woni diina. Haray ko ɗum wonɗen e janngude. Jantoɗen ɗo kadi hannde ceernoojo on, o sifanta en nawnaaje, e nder nawnaaje ɗe wonduɗen, taway ɗe hara buye men ɗen no wondi e majje, ma hara buye meɗen wonda e majje, kono sa janngi ɗe anndi, a wattana yila e ki wonki yamirayki ko boni. Enen en inni ceernoojo on himo anndira e faamugol milieu mo o wuurno on e muɗum. Bi maana, haray ko ceernoojo woogondirnooɗo e yimɓe ɓen, sabu o yeetoto en nawnaaje communauté mo o wonduno on. Woɓɓe ko ni faamiri diina kan, woɓɓe ko ni faamiri, woɓɓe ko ni faamiri. Wano no enen kadi no woniri non hakkundeeji meɗen hannde, woɓɓe no faami diina ka ka ɓernde tun, hay sa juulaali jannguɗaa, hay sa waɗaali hay fus, yo taw tun hara an a joganaaki goɗɗo ɓernde bonde. Woɓɓe kañum kadi ko non faamiri diina kan. E hoore le, si en janngi Alqur'aana on, en taksirke mo, a taway tuma moƴƴere wowlaawu, tuma naatal aljanna wowlaawu, a taway ko golle Allah subhanahu wa ta'ala sifoto. Waɗu ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi jonne aljanna. Waɗu ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi waɗane, mi yoɓire aljanna. Holli wondema, hay si tawi woni Allah subhanahu wa ta'ala no wawma naadude aljanna, kono mo yowindiri e piiji ɗin e golleeji. Haray ko ɗin golleeji ɗon, wano no janngirnoɗen non ka darsuuji meɗen, piiji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fow, Allah no yowindiri ɗi e sababuuji. Allah inni wondema hay si ɗa muuyana heɓugol ɓiɓɓe, kono ko bee hiida e sonnaajo, ma sonnaajo hiida e gorko fii yo ɓiɗɗo heɓo. Ko non woniri kadi hay si Allah no arsuku ma piiji goo, ko bee tawata yalta laɓɓa. Ko non woniri kañum kadi piiji goo ka Lawhil Mahfuz haray no windi ton, kono ko sa du'ike si heɓa. Wa hakaza, hannde kadi ɗen fuɗɗito e darsu men on, toujours ceernoojo on ko woni en e yeytaade, ko ki wonki ki wonduɗen e muɗum, hiɗen haani ki tafude. Hiɗen haani ki on tafude. Wonki men ki ɗen haani ki tafude. No yitten ni si a keɓɓen no hendo inne wondema kaŋŋe tafa, waɗa kotoni, waɗa chaîneji, ko non enen kadi haanirɗen tafugol ki wonki ki wonduɗe e muɗum, sabu seytaane koye ki ɓaaroto cuɗana en, majjina en, fii ɓay kanko woni o anndi ka ka yiite o fokkiti, kan kadi himo faalaa ɓe o naɓora. Hannde, enen en jannguno haa hattuɗen e mas'ala wondema woɓɓe no faamiri diina kan no boniri, adduɗen aayeeje buy. Hannde kadi ceernoojo on no addande en aaya mo tawata hara woɓɓe kadi no faamiri faamu bonngu. Ceernoojo on ɓe maaki: "Wa amma qawluhu fi nnaari u'iddat lil kafirin, fa qala fil jannati u'iddat lil muttaqin, wa la yunafi i'dadu nnaari lil kafirin an yadkhulaha al fussaqu wadh dhalama, wa la yunafi i'dadu al jannati lil muttaqin an yadkhulaha man fi qalbihi adna mithqala dharratin min al iman, wa lam ya'mal khayran qat." Ceernoojo on ko masala hombo woni e addano ɗo. O inni woɓɓe faami kadi, no woodi woɓɓe ɓe wonki mun kin cuɗani. Ɓe faami ka Qur'aana ton faamu bonngu. Ko honɗum ɓe faami? Ɓay tun woni Allah daali hiite ngen o marani nge heeferɓe ɓen. Aljanna on, o marani aljanna on julɓe ɓen. Kamɓe ɓe inni, ɓay tun woni innaama ko ɓe julɓe, hannde kadi haaju maɓɓe alaa e waɗugol honɗum? Golleeji. Ceernoojo on non inni, wo wondema innugol hiite ngen nge maranaama heeferɓe ɓen. Ɗum firtaa wondema neɗɗo tooñoowo, neɗɗo mo juulataano, neɗɗo bonɗo naatataa nder ton. Ɗum Ceernojo on inni, ɓe maaki ɗo, "Wala yunafi riwata i'dadu nari, hebilanagol hiite ngen, lil kafirina, heferɓe ɓen. Ɗum ɗon riwali an yadkhulaha, nde natata ka nder hiite, al fusaqu, fasiki ɓen, wa zalama, e toñayɓe ɓen." Sike naafi Allah inni wondema hiite ngen ko heferɓe ɓen natata e nder magge, goɗɗo famata ka nder yewtere ton, awa fasikijo naata nder ton, naafikijo naatata nder ton, toñowo naatata nder ton, waɗuɗo bakkatuji mawɗi naatata nder ton. Ceernojo ini sa faami on faamu bongu, on faamu ɗon kadi ko faamu bongu. Si Allah inni wondema nge hiite ɗo ko heferɓe ɓen nge marana, ko ya andu toñuɗo kadi so o maydi e toñe ɗen o tuubali, himo wawi natoyde nder ton. Fi kala ko ɓeeɗa sifa fi muɗum. Mi adde naw misal fiyo, misal ngal faamu ko Ceernojo on faala en makande. Wonde leyɗe, masalan, si innama ɗo joni Lagine, yo Allah dandu. Si ɓe inni haray e aduna lan fo sanctionni Alpha Condé e gouvernement mu'um. Ma leydi ndin fo sanctionni continent africain on. Ine wawi ino population ji ɗin haray natora, haray population ji ɗin no natori. Ko non woniri kadi Ceernojo on inni, wo wonde ma hay si hiite ngen Allah inni ko heferɓe ɓe natata ton, kono ta faamu de faamu bongu nder ton wondema toñowo natata nder ton, janfotoɗo natata nder ton, mo juulatano natata nder ton, to innen, wo jattowo natata ana nder ton. La, ko ɓeeɗa wola fi mum, kono ɓeeɗa kañum kadi no sorori. Ko Allah yewtiri fi heferɓe ɓen, par ce que ko ɓen ɗum ɓuri wadde bakkatuji mawɗi. Kono ɗum firta wondema hedditi ɓen natoraka yewtere. Ko non woniri kadi si Allah inni wondema, "Uiddat lil muttaqin", aljanna on kadi maranama hulayɓe Allah ɓen, na ya faamu ko hulayɓe Allah ɓen tun, tun, tun e natata. Goɗɗo no wawi natude ton, hara o waɗatano dewe buy, kono hara himo marno ko wiyete iman. Misqala dharratin, bi miyana yeru nengel jarra, yer ko wiyete atom, hara himo mari yer ko wiyete atom e iman, ɗum ɗon no wawi mo wono sabu o naata aljanna. Ɗum non firtali o wata rewoyde transit ka yite. Ɗum Ceerno Jon e maaki ɗo, "Wala yunafi riwata i'dadu nari", hebilanagol hiite ngen, lil kafirina, heferɓe ɓen, an yadkhulaha al fusaqu, nde fasigi ɓen natata e magge, wa zalamatu, e toñe ɓen. Ko non kadi woniri, "Wala yunafi riwata kadi i'dadul jannati", hebilanagol aljanna on, lil muttaqina, hulayɓe Allah ɓen, ko non woniri kadi, an yadkhulaha, nde natata ka aljanna, man fi qalbihi, on mo tawata no ka ɓernde makko, adna misqala zarratin, ko ɓuri fanɗude e ɗuma zarra, yeru nengel zarra, min al imani, gomɗinal, wa lam ya'mal khayran qat, hara ha hande mo gollali ko moƴƴi. Hiɗen andi enen ahlu sunna wal jamaa, kala mayiduɗo tawi no gomɗini Allah, no gomɗini nulaaɗo. Hay so juulale, hay so waɗali jakka, hay so waɗali golleji ɗin, simo hoori ka ɓernde makko, o luttata ka nder yiide. Kono faami moƴƴa de, ko numini, mi naldi o naatata, o luttata. Goɗɗo non ko o yeloto, na ha yarugol ka hiite nge hikkori ɗon. Ɗum Ceerno Jon inni, wo si innama aljanna maranama hulayɓe Allah, ɗum firta woɓɓe naatoyta ton, ara ko jogiiɓe bakkatuuji, si ɓe yehi, si Allah yaafaaki ɓe, ɓe sumoya ɓe naatoya. Kono non woniri kadi si innama hiite ngen kadi nge maranama hefre ɓen, wota goɗɗo faamu ton wondema toña ɓen naatoyta ka hiite. Ɗo enen en gayni o ɗo masala. Yani masala goo mo tawata himmuɗo kadi. Ɗum ɗo fu ko fi bone ki wonki ki jogi ɗen Ceerno Jon woni e makude rahimahullah. Ceerno Jon maaki, "Wa kaghtirari ba'dihim fi sawmi yawmil ashura aw yawmi arafa." Ko non woniri kadi wonkiji woɓɓe goo no hodi ɓe e horugol jombente, e horugol nyande Arafa. Koni Ceerno Jon addani o masala no. En fuu hiɗen andi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, kala horuɗo yawmul ashura, ko ɗum woni nyande jombente, o yaafante bakkatuji ɗi o waɗi ɗi on ɗum e nder hitande. On ɗon hadith no woodi. Nulaaɗo kadi maaki, kala horuɗo nyande Arafa, nyande Arafa dara, Arafa, ka hajju, ñande ɗon dara. Wonande ɓe alaa ɓen ka hajju. Si on tigi hoori, Allah yaafoto mo hitaande feƴƴunde nden, yaafoo mo hitaande araynde nden. Ko o bonni kon fof ɓaawo, Allah yaafike. Nde o bonnata kadi hitaande hikkitaynde ɗon nden kadi fof, Allah yaafike. Ko ɗum Nulaaɗo maaki e maakuuji maɓɓe. Ceernoojo on non inni, no woodi kadi faamuɓe ɗum ɗo faamu bonngu. Kamɓe ɓe faami honɗum? Ɓe inni ɓay tun woni Nulaaɗo maaki, mo hoori yawmul Ashura, ñande jombente. Mo hoori ñalaande jombente nden, hiɗen anndi ko e nden ñalaande ɗon Allah dandi Annabi Muusa e bone Firawna. Nulaaɗo maaki non mo hoori nden ñande, haray o yaafanaama ko o bonni kon e nder hitaande. Mo hoori yawmu Arafa, haray on tigi yaafanaama hitaande feƴƴunde nden wo, hitaande aroyaynde nden wo. Woɓɓe non faami ton faamu bonngu. Ko no ɓe faami? Ɓe inni, au lieu jooni mi wi'o mi juulu, mi jannga, mi ɗumanno, hannde kadi on non, mi gera e gere teɗɗen fof, mi hoora balɗe ɗiɗi e nder hitaande nden. Mi hoora jombente, fii yo mi yaafane ko mi bonni kon hitaande nden. Mi hoora Arafa, ɗum ɗon wonanammi réserve, fii ko mi ñawli jamaa on kon yawmal qiyamati, ɗum ɗon wonanammi réserve. Hannde kadi mi juulataa, mi ittataa jakka, mi ne'ataa alyatiima, mi tooñay, mi wujjay, mi jadday, mi fenay. On tigi faggitoo pankareeji ɗin fop. Hara on tigi no faami on no. Nulaaɗo maaki kala hooruɗo jombente, Allah yaafanike mo hitaande nden. Lan waɗde pankareeji, mi abbo haa jombente, mi hoora. Woɓɓe ko non faamiri. Woɓɓe kadi faami honɗum? Ɓay tun woni Nulaaɗo maaki mo hoori Arafa, Allah yaafanto ɓe hitaande feƴƴunde nden e hitaande aroyaynde nden, ɓe innande kadi on, mi waɗataa moƴƴereeji few, mi alaa yanngaade juulo subaka, mi alaa yanngaade juulo fanaa, mi alaa yanngaade hay fus, mi ittataa fus. Hannde kadi lan habbaade haa ñande Arafa, mi hoora nden ñande, neeɓii innen wondema moƴƴereeji e nder duuɓi ɗiɗi, Allah yaafike lan ko feƴƴi kon, yaafike lan ko aroyta kon. Hannde kadi e nder hitaande nden, ɓe mesira, ɓe visana ñalaande wootere. No woodi woɓɓe faamirɓe non diina kan. No woodi on woɓɓe faamirɓe non diina kan. Ceernoojo on non inni, aree mi yeetoo on kadi fii ɓee jogiiɓe nde nawnaare ɗoo. Wa kagtirari ba'dihim, wano woɓɓe hodiri hoore mum, wonki kin hoddi ɓe, ka sawmi yawmil Ashura, wano hoorigol ñande jombente, aw yawmi Arafa, ma ñande Arafa. Hatta yaqula ba'duhum, haa woɓɓe e maɓɓe no wi'a, yawmul Ashura, ñande jombente, sa hoori, yukaffiru dhunubal aami kullaha, yukaffiru dhunubal aami kullaha, ɗum ɗon montante bakkatuuji ɗi faggiteɗaa ɗin e nder hitaande nden fow. Wa yabqa sawmu Arafa, hannde kadi hoorugol Arafa on heddanooɓe, ziyadatan fil ajri, ɓeydagol ka njoddi, seke ɗum ɗon wonanay ɓe réserve. Ɗum ɗon wonanay ɓe on réserve. Ndaare faamu bonngu, musiɓɓe julɓe. Sike seytaane no bonani en. Allah si tagii goɗɗo, o inni on, "Fattakhidhuhu aduwwa," jogitee o gaño mon ɓaleejo. Jogitee mo honno? Laabi jelu seytaane wowla fii mum ka Alqur'aana, "Aduwwun mubin, fattakhidhuhu aduwwa." Iblis. Sike hay enen innayɓe ɓen, hi ko en julɓe, ko en feewuɓe, ko en jebbiliiɓe, o aray o cuɗana en golleeji men ɗin fii bonnugol ɗi. O aray honno o cuɗana. Ko ɗum waɗi Alqur'aana on no yeeti en wondema seytaan no ƴetti décision ferme. Himo fiɓuri ka ɓernde makko haa hatti fii majjingol ɓiɗɗo Aadama. Ko no seytaane inni, "La aqudanna lahum siratakal mustaqim." Mi jooɗanto ɓe ka laawol ma feewngol. O wi'i non seytaane on non, "Mi jooɗanto ɓe." Kono no woodi woɓɓe jogiiɓe iimaan tawata so jooɗanike ɓe, o waawataa ɓe foolde. Ɓen ɗon o inni kadi on, "Summa la atiyannahum." Ɓen ɗon mi yahanay ɓe. C'est que seytaane no mari on stratégie. Woɓɓe himo jooɗii habbii banni habbii ɓe. Woɓɓe himo yaha liña ɗaɓɓitoya ɓe. Honto ɓe woni? Ka juulirɗe ɓe woni, hiɓe jogii Qur'aana, hiɓe waɗde ko moƴƴi. O yaha o bonnoya ton kadi golle maɓɓe ɗen. Kono seytaane non inni on no, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Si yimɓe ɓen fewɓe ɓen. Goɗɗo non no waawi faamude ɗo wondema seytaane hino mari doole. Seytaane alaa doole. Allah kun daalane, "Inna kayda shaytan kana da'ifa." Pehe seytaane ɗen ko ɗe honɗum? Ko ɗe lowɗe. Sabu seytaane hoore ko araka o cuɗano ma, o faaminkino mo mari doole kon fof. Allah ko honɗum a daali? Wondema sa inni, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," o dogay. "Wa imma yanzaghannaka minka nazghun fasta'idh billah innahu huwas sami'ul alim." En yiɗo seytaane ara inna wondema ya hooru jombente tun, waɗa pankareji hitaande hedditinde jombente on yonanima ko montane ɗin ɗon bakkatuji, sabu nulaaɗo maaki mo hoori jombente haray Allah yaafike mo e nden ɗon hitaande. Ma seytaane ara e wonki makin cuɗane, ara inna honɗum habbo ha ñande Arafa hoora ɗon duuɓi ɗiɗi, moƴƴereji hino wawi wasa hoori duuɓi, wasa waɗaali bakkatuji duuɓi ɗiɗi. Par ce que Arafa on wonay sabu yafanela hitaande feƴƴunde e hitaande aray nden. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki kadi si suumaye feƴƴi, juldaandu sa hoori balɗe jeego e nder juldaandu, haray ɗa wawi wa hooruɗo e nder hitaande nden fof. Woɓɓe kadi habbo honɗum ɗen balɗe jeego ɗon. Ɓe nayi mi habbo, hay si mi hooraali suumaye, par ce que suumaye ko balɗe jelu, ko 29 ma 30. Ɓe inna au lieu mi hooru 29 ma 30, yo mi habbo haa ɗen ɗon balɗe jeego mi hoora ɗe, hara hino wawi wa si mi hoori hitaande nden fof. Hooruɗo noon suumaye kañum ko lewru woturu hoori, haray min mi ɓurimo baraji. Woɓɓe ko ɗin wonki kin arata waɗana mo calcul. Ko ɗum Ceerno Jom woni e yeytade, inna mi rentini on ki wonki mo. Ki wonki ki jogi ɗon, ammaratum bi su, ko yamirayki ko boni. Ki aray ki cuɗana on, ki aray ki inna no tawata gerdir ni, ɗum ɗo no wonde yangi, ta waɗir ni, wattir ni, ɗum ɗo no tiiɗi, ɗum ɗo no muusi, ɗum ɗo no ɗumanni, fii toujours ya luttu honɗum, tatakasal wa tataqaad. On tigi aɗa lutta e jogagol honɗum, pares, ronkere, foofere. Ceerno Jom ɓe maaki rahimahullah, ɓe maaki, "Hatta yaqul ba'duhum yawm al-ashura yukaffiru dhunuba al-aami kulli wa yabqa, kullaha, wa yabqa sawmu Arafa ziyadatan fil ajr." Wa lam yadri hadha al-mughtar, o hodaɗo ɗo andali, anna sawma Ramadana, haray horugol pellet, horugol suumaye, was salawati al-khams, e juulugol julɗe ɗen joyi farlaɗe ɗen, a'zamu no ɓuri mawnude, wa ajallu, a'zamu no ɓuri mawnude, wa ajallu no ɓuri teddude, min siyami yawmi Arafa, e di horugol ñande Arafa, wa yawmil Ashura, e ñalande jombente nden, wa innama, wa hiya. Haray ɗe ñalade ɗo, Arafa kañum e Ashura, innama tukaffiru ma baynahuma, haray wondema ɗi piiji jantaɗi ɗo, enen en jangay ɗi joni, nulaɗo kun ɗum maaki e hadis. Ceerno Jom addal ɗo hadis on, kono kon hadis o fandi. Nulaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam mo hadis mo Seydina Abi Hurayra filli. Ɓe maaki, "As-salawatul khams," julɗe ɗen jowi. "Wal jum'ati ila jum'a," juma ha juma. "Wa ramadanu ila ramadana," suumaye ha suumaye. "Mukaffiratun," ɗum ko montay ɗum, "ma baynahunna," ko woni hakkundeji majji. Kono no waɗana condition. "Idha ijtunibatil kaba'ir," si bakkatuji mawɗi ɗin woɗɗitama. Si o woɗɗitike bakkatuji mawɗi. Caka mi andi Ceerno Jon non inni wo woɓɓe aray inna yo i horu jombente tun e Arafa tun. Ɗum ɗon wa innama tukaffiru ma baynahuma. Haray ɗi jantaɗi ɗo suumaye, ittanma suumaye, sa hori o suumaye ɗo, a hori toyi o suumaye la, suumaye on montante bakkato ko waɗuɗa hakkunde suumaye e suumaye on kon fof. Julɗe ɗen kañum kadi, sa juuli ɗo fana yalan sara, innen, sa juuli ɗo juma hande, a juuli toyi juma arowo, haray hakkunde jumaje ɗen ɗiɗi, jumaje ɗen wallete montugol ɗi bakkatuji ɗi waɗuɗa hakkunde juma e juma fuu. Ceerno Jon non hino yeyta den inni, attention, ta on sikkude juma e juma, ko woni ɗon kon fuu juma on montay, ma julde nde e innen nga wondema suumaye e suumaye, ko woni ɗon kon fuu suumayeji ɗin wallitoto ma monta, ma ɗum Arafa, ma ɗum Ashura, ta sikku ɗin ɗon ɗi montay kon ko woni hakkunde ɗon, si wona idha jtuniba al kaba'ir, si bakkatuji njani ɗin woɗɗitama. Jaka mi anndi e ceernojo on ko ɗum o faala en anndintinde. O ini tawi faamu, faamu bongu de. Ka hadiisa ka Nulaaɗo, ka yewtere Nulaaɗo. Nulaaɗo ko maaki, mo hoori suumayee hikka, o hoori suumayee ko arata, ko o bonni hakkunde ɗon kon fop Allah yaafoto mo. Kono ko yayi non, si o woɗɗitike pankareeji njani ɗin, si o woɗɗitaaki ɗi, nafataa mo. So woɗɗitaaki on, montotaako. Ko ɗum ceernojo on faala en yeetaade. Ko non woniri kadi, si a hoori yawmu Arafa, ñande Arafa, ma a hoori ñande jombente, kono a woɗɗitaaki pankareeji njani ɗin. Ko woni no woni pankareeji njani, njani ɗin? Go'o, go'o ko sirku. Ɗiɗi, ɗiɗi, itto hoore. Tati, tati, zina. Ko ɗiɗo woni hoore pankareeji njani ɗin. Jooni no fii en ko ɗiɗo inete akbarul kabair, ɓurɗi mawnude ɗin e bakkatuuji ɗin. Jooni no hiɗa mari kadi non honɗum bakkatuuji mawnuɗi. Parce que hiɗa mari mawnuɗi e ɓurɗi mawnude e to sooki. Ɓurɗi mawnude ɗin ko ɗi sifiɗen ɗo. Itto hoore, aranu ɗum ko ɗum, ashirku. Ceernojo on yeytinoke en ko sirku on woni hoore fop. Hikka ɗum honno ittugol hoore e hoore tooñe, warugol e hoore tooñe. Tataɓum ɗum honno azina, waɗugol zina. Ɗiɗo tati woni honno pankareeji ɗin fof ko ɗiɗo tati ɓuri tiiɗude. Hikka ɗon non hannde kadi honno fenaande, wujjugol, janfagol, sifa ɗin ɗon piiji. Jooni no ceernojo on o inni wondema ta on sikku dey on waɗay ɗo piiji sunnaaji, parce que hoorugol jombente ko ɗum na farilla, ko sunna. Hoorugol Arafa ko ɗum ko sunna. Honno non onon heɓirton faamu bongu innugol on hooray sunnaaje ɗen, ɗum montana on wondema pankareeji njani ɗin montana on kadi farillaaji ɗin? Ko faamu bongu. Ceernojo on ko ɗum o faala en yeetaade ɗo. Ko ɗum waɗi ceernojo on ɗo maaki, wa hiya, haray ko janta ɗo kon seke Arafa kañum e Ashura, innama tukaffiru, ɗi ko ɗi montata ma baynahuma, ko woni hakkunde majji, ɗi monti wo idha jtunibatil kabair, si bakkatuuji mawɗi ɗin woɗɗitaama. Jooni non ceernojo on no adda nden hadis on. Ɓe maaki, "Fa Ramadanu ila Ramadana." Suumaye haa e suumaye. Seke suumaye hikka haa e suumaye ko arata. "Wal jumu'ati ila jumu'a." Juma haa e juma. Seke sa juuli juma e nde ɗo yontere. Haa e juma aroowo. "La yaqwaya", ɗiɗo heɓata doole, "ala takfiri sagairi", e montugol bakkatuuji to sukiri. Musidɓe julɓe, faami ko ceernojo on woni en e yeetaade. Eɗen anndi Nulaaɗo maaki on, "As-salawatul khams wal jumu'a ila jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma baynahunna." Nulaaɗo maaki juma e juma, suumaye e suumaye, ɗiɗo sa hooriɗi ma a juuliɗi, ɗi montante bakkatuuji ɗi waɗɗa hakkunde majji on. Ceernojo on non inni ɗi montata si wona en timmintin hadis on, hadis on ko ndu lannitori. "Idha jtunibatil kabair", ɗi monti wo si bakkatuuji mawɗi ɗin woɗɗitaama. Fiide misal. Goɗɗo hara mo juulirde, himo waɗde shirk. Julde makko nden haray no nafi, nafata. Jaka mi anndi ɗo honɗum ceernojo on ɓe maaki, "La yaqwaya", ɗiɗo ɗiɗi ɗe heɓata doole, suumaye e juma heɓata doole, "ala takfiri sagairi", e montugol bakkatuuji to sooki ɗin, illa si wona ma indimami, hara hiɗi wondi, tarkil kabairi ilayha, tertagol bakkatuuji mawɗi. Jaka mi anndi on no, suumaye ko farilla, juma ko farilla. E son faami. Kono ɗiɗo farillaaji, ɗi waawata montude pankareeji ɗin si wona tuububuye, si wona no tuububuye. Ma ɗi walliima wo, suumaye e ɗuma walliima wo, fii pankareeji ɗin, si tawi woni tuububuye jokki. Fa yaqwa majmu'ul amrayni, haray ko ɗiɗo ɗiɗi hawtata, ɗi fiyakuuji ɗo ɗiɗi hawtitata, ala takfiri sagairi, e montugol bakkatuuji to sooki ɗin. Kono ceerno jon faala en yeytaade. Fii yo bakkatuuji to sooki ɗin, jooni goɗɗo no waawi a lanndaade bakkatuuji to sooki ɗin ko woni. No jeyaa e ɗin ɗon yiingo, waɗirgol yiingo, maa ko nanndi e sifa ɗin piiji. Jooni non Ceerno Jon inni bakkatuuji tosooki ɗin. Bakkatuuji tosooki ɗin. Montiiɗi wo, ɗo ko tosooki ɗin wonɗen e yewtaade, njani ɗin kan ko tuububuyee tun. Bakkatuuji njani ɗin ko montata ɗi honɗum? Ko tuububuyee pet. A yahataa hajju, bakkatuuji njanɗi ɗin ɗi montoro sabu ɗum. A ittataa jakka ɗi montoro sabu ɗum. A juulataa ɗi montoro sabu ɗum. Bakkatuuji njanɗuɗi ɗin ko montata ɗi wo ko honɗum? Ko tuububuyee. Ɗo ko honɗum faalaɗen janngo? Bakkatuuji tosooki ɗin non, ko honɗum montata ɗi, ko honɗum ittata ɗi, hara hannde kadi a wonda e majji? Ceerno Joni ko piiji ɗiɗi. Go'o go'o ko yaa waɗu farillaaji ɗin. Ɗiɗi ɗiɗi woɗɗitoɗaa pankareeji njani ɗin. Ɗii ɗoo ɗiɗi si piitondirii, toso koy koy itte. Nana son faami ko Ceerno Jon faala yiyataade. Farillaaji ɗin tun waawataa itto toso koy koy. Woɗɗitagol pankareeji njani ɗin tun hara alaa e waɗude farillaaji ɗin, ittataa toso koy koy. Fii yo bakkatuuji tosooki ɗin itte e hoore maa, ko piiji ɗiɗi hatonjini, ko conditionji ɗiɗi. Condition arano on ko yo taw farillaaji ɗin ɗa waɗude. Condition ɗiɗaɓo on hara ɗa woɗɗitii pankareeji njani ɗin, sirku e warugol e waɗugol zina e ko nandi e ɗin ɗon piiji. Amma pankareeji njani ɗin, ɗin ɗon ko tuububuyee pet, ɗin ɗon ko ya fewti Allah subhanahu wa ta'ala tuuba. Tosooki ɗin non, hay sa fewtaali Allah e enɗaani tuubi, si tawi ɗa woɗɗitii pankareeji njani ɗin, hara hiɗa timminde farillaaji ɗin, hiɗa juulude, hiɗa waɗude si waɗi non piiji, hay sa fewtaali Allah innuɗa Allah accanan, ɗiiɗa ɗiɗi si hawtitii, ɗi waawi montude on toso koy koy. Kono njano on kañum ko bee yaha déclara yeeso Allah, Allah lan bonnuma, haray accanan si ɗa jogani yimɓe ɓen jonnitaaɓe. Haray ko ɗum Ceerno Jon faala en yeetaade. Jooni non, musiɓɓe julɓe, ko mi faala anndintinde ɗo ko masala hittuɗo. Ta en ndaaru bakkaatu, ta en ndaaru bakkaatu, kun ɗo ko tosokun, kun ɗo ko hawrukun, kun ɗo ko njanun. Seytaane no heewi en cuɗindiro non. Ina no, kun ɗo bakkaatu on ko tosokun, kun ɗo ko hawrukun, kun ɗo ko njanukun. Ta ndaaru njanɗugol bakkaatu on e fanɗugol bakkaatu on. Ndaaru ko hombo yeddaa. Tosoko on ko hombo yeddaa? Ko Allah. Njano on ko hombo yeddaa? Ko Allah. Jaka mi anndi on nun. Naa yo mi ndaaru bakkaatu on tosokun maa njanun. Sabu si mi wattiino kun ɗo ko tosokun, kun ɗo ko tosokun, kun ɗo ko tosokun, jannguɓe ɓen inni ɗee pelle ɗe hiyeten fow, ɗee pelle. Ko hayre dewti e hoore hayre, hayre dewti e hoore hayre, hayre dewti e hoore hayre, haa wonti fello. Awa bakkaatu kadi a kono. Sayni kun ɗo ko tosokun, a waɗi kun hannde, janngo kadi waɗa tosokun. Kun ɗon ara dewto e hoore kun ɗo, kun ɗa kadi ara dewto. Si wonoyi seeɗa on, hara woni njani, woni bello. Seytaane non no heewi argol inna on, kun ɗo ko tosokun. Kun ɗo ko tosokun. Waɗu. Ko ɗum waɗi e Ceerno Jon inni, bakkatuuji njani ɗin. Ɗin ɗon ko ya fewti Allah, déclara a bonni. Allah yaafalan. Si ɗa jogiti yimɓe, si ko haqqe yimɓe ɓen, jonnitaaɓe. Bakkatuuji tosooki ɗin non, ɗin ɗon hay sa yahaali fewtuɗa Allah, innuɗa Allah accana, si ɗa waɗde farillaaji ɗin, ɗa woɗɗiti bonereeji ɗin, koy ɗon koy montete. Koy ɗon on non, koy montete. Kono non, a waawataa waɗude farillaaji ɗin tun, hara ɗa yawde faggito njani ɗin, hara toso koy koy itte. La. Ma a waawataa woɗɗitaade innen wondema bakkatuuji njani ɗin tun, toso, innen wondema hara a alaa waɗde farillaaji ɗin iwa. Ko ɗum Ceerno Jon Ibnul Qayyim, rahimahullah, ɓe faala en maakande. Ceerno Jon non addani en. O inni, "Fa kayfa yukaffiru sawmu yawmi tatawwu'in kulla kabiratin amilaha al-abdu wa huwa musirrun alayha?" Fa kayfa yukaffiru, ko honno, ko noone hombo, sawmi yawmi tatawwi, hoorugol ñalaande sunna, ko honno hoorugol ñalaande sunna montirta kulla kabiratin, kala bakkaatu mawɗo, amilaha al-abdu, ngel jiyaagel ngel faggiti, wa huwa, hara jiyaagel ngel, musirrun alayha, hino ñiiɓi, o niisita, ko e hoore weltaare o waɗiri on bakkaatu. Ghayri ta'ibin, ghayru ta'ibin minha, hara mo tuubaali on bakkaatu. Hadha muhal, on ɗon on no, ko impossible. Waawaa wonde. Ko ko janta ɗo ko wawa wonde. Ko ɗum innete on muhal. Wawa wonde. Kono Ceerno Jom faala en yiyataade ɗum. Inni ene, onon on faamay o faamu bongu ɗo, ko honno onon innirton? Ko honno onon innirton hoorugol ñalaande sunna no waawi arde montana on bakkatuuji njani ɗi faggiti ɗon, hara kadi on niisa, on tuuba e majji few, haa ɗo ni ɗon weltori, ɗon deppiti e majji. Inno onon hoorugol sunna tun aray montana on ɗin ɗon. Ceerno jooni wawa wonde ko faamu bongu jogi ɗon. E kam mi anndi sunna kala ka jannguɗaa, tawi ko sunna. Piide misal, hiɗen anndi Nulaaɗo no maaki e maaku maɓɓe, ɓe maaki goɗɗo si yalti ka suudu no fokkiti ka juulirde, kala innen wondema paamu o yaaɓi, kala innen teppere nde o yaaɓi ka leydi, hara himo montaneede on bakkatuuji. Kono ɗin bakkatuuji ɗi o wona montaneede, ko bakkatuuji honɗi? Ko tosooki ɗin, kono kadi koye tosokoy ɗon kadi ko montaama wo si mo woɗɗiti on ɗum. Njani ɗin, hara kadi mo waɗde farillaaji ɗin. Sike si goɗɗo jooɗike ɗo jooni inni ɓay tun woni min si mi iwi ka suudu lan fokkiti ka juulirde mi montante, jooni mi iway ɗo mi yaha haa ka takko a juulirde mi hiltito ka suudu mi jinda hakkunde ɗon. Fii yo bakkatuuji an ɗin monte, ko inneten ay ɓii faamu bongu. Parce que fii ya iw ka suudu ara ka juulirde montaneɗaa on ɗen palanɗe ɗe waɗata ɗon fof montaneɗaa bakkatuuji ko tosooki ɗin faandaa. Jooni non ɗin tosooki kañum kadi ɗi montaama wo siɗa jokki hara ko Allah farlu maa kon hiɗa waɗude, hara ɗa juulude. Hara kadi ɗa woɗɗiti njani ɗin. Ko ɗum Ceerno Jon inni, "Fa kayfa yukaffiru sawmi yawmi tatawwu'in?" Ko honno hoorugol ñalaande sunna innirton waaway montude kulla kabiratin, kala bakkaatu mawɗo, amilaha al abdu, kala pankare, amilaha al abdu, mo jiyaangel ngel huuwi, wa huwa, hara jiyaangel ngel, musirrun alayha, no ñiiɓi, no weltori e waɗugol bakkaatu on, ghayru taa'ibin minha, hara mo tuubaali on bakkaatu, ɗin bakkatuuji. Haada, ko ko jantaa ɗo ko, muhaalun, waawaa wonde. Ceerno Jon ɓe maaki, ala annahu la yamtani'u, ko ko jantaa ɗo ko haɗata, an yakuna sawmi yawmi Arafa, hoorugol ñande Arafa, wa yawmil Ashura, e ñande jombente, mukaffiran, ɗum ɗo ko montay ɗum, ko ittay ɗum, li jami'i zunubil aami, denɗangal bakkatuuji hitaande nden, ala umumihi, e hoore moftugol. Kono Ceerno Jon faala en yeetaade ɗo, Ibnul Qayyim rahimahullah. Ko ɓe faala en yeetaade ka deftere maɓɓe ɗo, Adda wa Dawa li Ibnul Qayyim, ko wondema ko goonga si a hoori ñande Arafa, a hoori yawmul Ashura, ɗin ɗon montante ko bonnuɗaa ko e nder hitaande nden. Ko non woniri, kono ngol bindol ko hombo faandi, ko wonande woɗɗitiiɗo njani ɗin, hara no waɗde farillaaji ɗin. Kono si tawi a lutti tun e hoorugol sunnaaji ɗin tun, a inni an ko yawmu Arafa tun hoorata, maa ko yawmu Ashura tun hoorata, maa ko 6 Shawwal tun hoorata, anndu a heɓi faamu bongu. Ko ɗum ɗon Ibnul Qayyim rahimahullah ɓe holliti en ɗo ka deftere maɓɓe Adda wa Dawa. Ɓe maaki, "Wa yakunu min nususi al-wa'di allati laha shurutun wa mawani'a." Ɓe maaki wondema ɗin bindi ɗon innugol wondema sa hoori inne wondema ñande Arafa, ma a hoori ñande Ashura, ko bindi tawayɗi hiɗi wondi e fodoore, kono hiɗi mari honno sartiiji, hiɗi mari haɗayɗi. Sarti on ko yo taw hara hiɗa woɗɗiti honɗum njani ɗin. Haɗayɗi ɗin ko yo taw hara honɗum, hara hiɗa ñiiɓi e farillaaji ɗin. Hiɗen anndi hadis lolluɗo anndaaɗo, Nulaaɗo ko ɗum maaki sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓe maaki wondema alaa huunde nde jiyaaɗo on waawi ɓattoraade Allah ɓuri tottugol farillaaji ɗi Allah farli ɗin e hoore maa. Jooni non an ko honno innirta jombente e Arafa, ɗum ɗon waawete montande ɗin piiji ɗon fow? Ko ɗum Ceerno Jon inni, wo ko goonga, bindi ɗi jannguɗaa ɗin ko selluɗi, kono ɗin bindi no waɗanaa sartiiji, no woodi haɗayɗi ɗin bindi non. Sartiiji ɗin ko si tawi woni bakkatuuji mawɗi ɗin a woɗɗitike ɗi, haɗayɗi ɗin ko si tawi woni a ñiiɓaali kadi e hoore farillaaji ɗin. Wa yakunu israruhu ala al-kaba'iri mani'an min at-takfir. Hannde kadi ñiiɓugol makko e bakkatuuji mawɗi ɗin, ɗin ɗon haɗay ko o hoori kon e jombente maa ko o hoori kon e Arafa yo montaneede. On faami ɗo Ceerno Jon ko maaki ɗo ka deftere. Wondema ñiiɓugol e makko e bakkatuuji mawɗi ɗin, ɗum no waawi sakkaade hay so o hoori yawmu Arafa, maa o hoori e jombente, ɗum no waawi sakkaade hara o montanaaka bakkatuuji makko ɗin, parce que on ɗum o tertike ko Allah farli kon e hoore makko. Ko ɗum Ceerno Jon ɗon inni, fa idha lam yusirra ala al-kaba'ir, si tawi woni o ñiiɓaali hoore bakkatuuji njanɗi ɗin, tasa'ada as-sawmi wa adamu al-israr, haray hoorugol ngol e anngal ñiiɓugol ngol, hoorugol ngol e anngal e ñiiɓugol ngol, ɗum ɗon bonnitay hannde kadi on ko o fodaa kon. Wa ta'awunihima, e wallindirgol majji, ala umumi takfiri, e moftugol montaneede ngol. Ko ɗum Ceerno Jon faalaa e yeetaade ɗo. Si tawi woni neɗɗo on, si tawi woni neɗɗo on, o ñiiɓaali e hoore bakkatuuji ɗin, o ñiiɓi e hoore hoorugol ngol, bi maana o hoori yawmu Arafa, ma o hoori yawm innen wondema Ashura. Hannde kadi, hoorugol makko ngol e woɗɗitagol makko e bakkatuuji ɗin, ɗin ɗon ɗiɗi ɓadondiri, hiɓɓondiri, ɗi wallitoo mo hannde kadi ittugol bakkatuuji tosokoy koy o faggitii koy. Ceerno Jon piyani en misal. Ɓe maaki, kama kana Ramadan wa salawatul khams ma ijtinabil kaba'iri mutasa'idayni muta'awinayni ala takfiri saghair. Ɓe maaki, haray wano woniri non hoorugol suumayee e juulugol waqutuuji ɗin jowi, tawta kadi woɗɗitagol bakkatuuji njanɗuɗi ɗin, ko ɗii ɗoo piitondirta, wallindira fii yo bakkatuuji makko tosooki ɗin monte. On faami ɗo ko Ceerno Jon maaki, rahimahullah. Haray ko on tigi woni e hooro suumayee kon, parce que hoorugol suumayee ko farilla. Juulugol ngol julɗe jowi farilla. Hoorugol makko suumayee on e juulugol makko julɗe farilla ɗen, ɗee ɗoo tun waawataa mo montande bakkatuuji makko tosooki ɗin. Ko bee tawta e ɗii ɗoo kadi hoore ko wonɗaa hoorude kon, e hoore kadi ko wonɗaa e juulude kon, ko yo taw kadi hara ɗa woɗɗitii pankareeji njani ɗin, ɗin ɗon ɗiɗi piitondira, ɗi wallindira fii yaa montane ɗuma tosooki ɗin. Ma annahu subhanahu qad qaal, je Ceerno Jon in e maaki, ko non woniri kadi Allah daali ka Alqur'aana makko, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum." Allah daali, si on woɗɗitike bakkatuuji mawɗi ɗin, pankareeji ɗin, pankareeji ɗi haɗaɗon ɗin, ittugol hoore, waɗugol sirku, waɗugol zina, wujjugol, fenugol, sifa ɗin pankareeji njani, si on woɗɗitike ɗin, ɗi haɗaɗon. Allah daali, "Nukaffir ankum sayyi'atikum," men ittanay on bakkatuuji mon tosooki ɗin. Ɗum ɗo fof, Ceerno Jon, ko ɗum faalaa en yeytaade, musiɓɓe julɓe, fii wota en majju ka lees, inne wondema ka darsu men. Ko faalaa en yeytaade, tawi en faamu faamu bonngu, haray mi hooray, sariya on no inni, sa hoori Arafa, a hoori nden ñande, Allah yaafanike ma ko bonnuɗaa hitaande kon, jooɗoɗaa hannde kadi, na, min hannde kadi mi naafataa, mi janngataa, mi ɗumannotaa, ko ɗum ɗo, ɗum ɗa yoni, ɓay hitaande o hitaande mi profitira ɗon. Ceerno Jon inni hinaa non. Ma ɗum janngaa ɗo binndol, Nulaaɗo maaka, sa waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, Allah inni montante bakkatuuji ɗin. Ko en innu wonde man a montanaama ɗin bakkatu tosooki ɗin, wo kadi siɗa woɗɗitii njani ɗin, hara ɗa waɗde kadi farillaaji ɗin. Si a woɗɗitike njani ɗin, a ala wadde farillaaji ɗin, a montantaake to sukoy koy. Si ɗa wadde farillaaji ɗin, a woɗɗitaaki njanɗuɗi ɗin, a montirtaake, a montantaake kadi to sokoy koy. Jaka mi anndi fii ya montane bakkatuuji to soki ɗin, ko condition ji ɗiɗi. Go'o go'o, ko ya taw hara ɗa woɗɗiti bakkatuuji njani ɗin. Deuxièmement, hara ɗa waɗude kadi farillaaji ɗin. Bi maana hiɗa juulude, hiɗa ko Allah inni kon ko farilla. Ko ɗum Ceerno Jon inni, fa ulima, anndaama, anna ja'ala shay, waɗugol huunde sababan, sabu, littakfiri, montaneede, an yatasa'ada, ko nde wallindirta, huwa, nden huunde ɗon, wa sababun akhar, e sababu go'o, ala takfiri, ala takfiri, e montugol ngol. Wa yakunu takfiru, montaneede on wona, ma'a ijtima'i sababayni, wondude e mooɓondirgol sababuuji ɗin ɗiɗi, wona hannde kadi aqwa no ɓuri jogaade doole, wa atammu no ɓuri timmude, minhu e huunde nden, ma'a infiradi ahadihima, wondude e goɗɗi e majji ɗe ɗiɗi. Wa kullama qawiyat, tuma kala nde tiiɗi, asbabu takfiri, sababuuji montaneede ngol, kana laatoto aqwa no ɓuri jogaade doole, wa atammu no ɓuri timmude, wa ashmala no ɓuri moftude. Ko ɗum ngol bindol ɗo kadi faandi. Ceerno Jon ko maaki, si a janngi ka nder aaya ka Allah daali ɗo e Suratun Nisa, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Sa ndaari ka aaya ɗo, a taway ko condition gooto waɗa fii montaneede on ɗum. Bakkatuuji to soki ɗin. No woodi no faama ɓe faamu bongo, Allah inni si en woɗɗitike njani ɗin, mo montana en bakkatuuji men ɗin. Non, oɗo aaya ko firti, si on woɗɗitike bakkatuuji njani ɗin, on montante to sokoy koy. Ko ɗum windi ka aaya ɗo. Ceerno Jon non inni oɗo aaya, ko ɗum o windi. Kono hiɗen mari dalilaaji goo, ko be ɗin ɗon ɗettaaɗi piitindira e oɗo fii ya faamu, faamu sellungu. Jon non ko ɗum oɗo aaya faanda. Ceerno Jon inni wondema ɗo ko condition gooto winda ka aaya ɗo, kono ko condition ji ɗiɗi. Sabu oɗo aaya koyni si on woɗɗiti njandi, si on woɗɗitike bakkatuuji njanɗuɗi ɗin, men honɗum, men yaafoto on to soki ɗin. Ceerno Jon inni, haray ko yon ɓeydutuɗon on ɗum. Si on woɗɗitike bakkatuuji njanɗuɗi ɗin, hiɗon waɗude farillaaji ɗin, o yaafoto on to soki ɗin. Ko ɗum woni maana. Jono andi, Ceerno Jon ɓeydi ɗo condition gooto, so on waɗi farillaaji ɗin, ɗum no windaaki ka aaya ɗo, o inni windaaki ka aaya ɗo, kono no windi ka hadisaaji heddiiɗi. Honto? As-salawatul khams, wal jum'atu ila jum'a, wa ramadana ila ramadan, wa ramadanu ila ramadan, mukaffiratun ma baynahun idha ijtunibatil kabair. Jaka mi andi hadis on kañum no yewti condition gooto. Aaya on kañum kadi ka Suratu Nisa yewti condition gooto, holli en fiya accane bakkatuuji to soki ɗin, ko be condition wola ɗon ka hadis e condition wola ɗon ka aaya hawtitaɗi ɗi wona ɗi ɗiɗi. Ko siɗa waɗude farillaaji ɗin, on ɗum ka hadisa a tabiti. As-salawatul khams, julɗe ɗen jowi, wal jum'ati ila juma, juma ha juma, wa ramadan ila ramadan, suumay ha suumay. O yi, juulugol julɗe jowi ɗen ko farilla, juma on ko farilla, suumay on ko farilla. Allah inni wondema o montay ko woni hakkunde majji, ɗon ko farillaaji ɗin. Oɗo non aaya inni, "In tajtanibul kaba'ir", so woɗɗitike bakkatuuji njanɗuɗi ɗin. Holli en fiyo to soki ɗin monte, no hatto jini deux conditions, o e condition ji goo kaka hadisa tabiti, condition oya kaka aaya Alqur'ana ka Suratu Nisa, ko be tawata hara ɗa waɗude farillaaji ɗin, ɗa woɗɗiti pankareeji jani ɗin, hande kadi accane ɗa to soki ɗin. Ɗum ɗon woni maana selluɗo. Woɓɓe non ari kañum faamiri façon ngo. Ko ɗum waɗi hino jeeya e faamu bongu ngu goɗɗo heɓata honɗum. Janngugol aaya gooto suuta toon ñaawoore. Jannga aaya gooto suuta toon ñaawoore. Hinaa no gerdirte. Fiya yalti ñaawoore ko be adda aayeeje wowluɗe ɗen e on sujet ɗon fop, e nden yewtere ɗon fop. Addoya hadisaaji kadi yewtude e nden yewtere ɗon fuu. Hiɓɓindira ko ɗon non faamata ñaawoore nden. Ko ɗum Ceerno Jon ɓe maaki, yo Allah yaafo ɓe, yaafo landiɗo on kañum kadi. Ɓe maaki wondema, en faami wondema, fiya accane bakkatuuji to sooki ɗin ka aaya ɗo, ko ya woɗɗito njani ɗin. Hadis on kadi ari inni hara ɗa waɗude farillaaji ɗin. Hande kadi ɗiɗo ɗiɗi si piitondiri, ɓe maaki haray hande kadi montaneede ngol ko ɗum ɓuri jogaade doole, ko ɗum ɓuri timmude, ko ɗum ɓuri moftude. Ɗo en gayni oɗo masala. Yanen masala goo kadi, nawnaare goo kadi. En inni nde deftere ɗo kono nde innete, ko nawnaare e lekki mum. Kono nawnaare nde wolten ɗo nden wona docteur ɓe ɓen wawi nde ñawndude. Ɗum ɗo ko nun, ko ruuhu ma on ñawi. Ceerno Jon inni woɓɓe kadi wonki mum kin no hoɗi ɗum honto. Wa kattikali ba'dihim, woɓɓe goo kañum kadi hino tuugi, jiccori, wengi e hoore faamu bongu. Hongu no woni ngu faamu? Qawlihi sallallahu alayhi wa sallama, kama ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haakiyan tawi ɓe sifaade an rabbihi fi jeyɗo ɓe on. Nulaaɗo maaki on nun, e hadisul kudusi, ɓe maaki, "Ana inda husni dhanni abdi bi, falyazunna bi ma sha'a." Nulaaɗo maaki ɗo, wondema Allah daali, Allah inni, min miɗo ka jiyangel angel sikki miɗon. Yo sikkan ka o faalaɗo. Allah ɗo ko nun daali ɗo, haray Allah inni min miɗo ka jiyaaɗo on sikki miɗon. So sikki lan ka moƴƴi, haray hilan ɗon. So sikki lan ka boni ɗon, haray hilan ɗon. So sikki lan mi naaday mo aljanna, haray hilan ɗon. Woɓɓe ko on faamu ɗon faami ka hadis ɗon. Ɓe inni on, hande kadi Allah inni wondema himo ka neɗɗo on sikki mo ɗon. Hande kadi mi yahi mi waɗa pankareji, mi waɗa piiji ɗin fof. Si mi landama ɗum min na min hilan sikki Allah lettata lan. Allah inni mo kala ka sikki mo ɗon ko ɗon haray o woni. Hande kadi le hilan yawde mi waɗa pankareji, mi waɗa pankareji, mi tubata, mi ɗumannota ko. Par ce que hilan sikki Allah, Allah lettata lan, Allah natta lan yiite, Allah watta lan ɗuma. Allah inni wondema himo wonani mo kala ka on tigi sikki mo ɗon. Woɓɓe kon faamu ɗon faami. Yo Allah dandu en majjirgol gandal. Yo Allah dandu en majjirgol ko wiyete on gandal. Janga ha ngasa, ƴetta ɗin pindi ko ɗum Allah hoyniri Bani Israil, in wa yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Ndaren ɗo, "Ana inda husni dhanni abdi." Allah inni wondema, "Min miɗo ka jiyangel angel sikki mi ɗon no moƴƴi. Falyazunnu bi ma sha'a." Yo sikkiran ka o faalira ɗon. Yani ma kana, yani ko faandi ɗum, ma kana fi dhannihi fa inni fa'ilun bihi. Haray ko woni mana hadis on faamu, wondema ka neɗɗo on sikki mo ɗon, haray ko ɗon o waɗanta on tigi. Ibnul Qayyim non ɓe maaki rahimahullah, winduɓe deftere men, ɓe inni wala rayba, sikke ala, anna husna dhanni, pellet moƴƴugol sikke, innama yakunu, ɗum ko laatoto, ma ɗum ko laatorto, mal ihsani, ko moƴƴungol. Ceerno ɗum kono mi faalan en yiyataade. Ɓe maaki o faamu ɗo faamu bonguɗa wondema Allah inni ka on tigi sikkirimo wo ko ɗo mo woni. Ɓe inni ɗum ko faamu bongu non. Ye sa yi a waɗi bakkatuji, a waɗi piiji ɗin fof, a inni min mi sikka Allah letta e lam. Par ce que ka nder ɓernde an, ko kanko inni wondema ka on tigi sikkirimo wo. Min non miɗo sikki, o naada e lam aljanna ko non fokkita. Ka ceerno jeni ara a faami faamu bongu. Ceernojo on wallifiiɗo non deftere nden on himo yeetaade en ko honɗum o hadis ɗo firti. Arana o ya faamu bongu mo waɗa faami. Ceernojo on ɓe maaki o hadis ɗo ko faandi, sikke wo ala. Si tawi woni ɗa sikki Allah ko moƴƴi, a ɗoftoto ko o daali kon. A ɗoftoto ko nulaaɗo maaki kon. Ko ɗum woni on ɗum sikkugol mo ka moƴƴi. Na ya waɗa pankareji ha ngasa, ƴetta o hadis ɗo inna Allah inni mo kala ka sikki mo ɗon, inna min mi sikki mo, o naadata la yiite na. Si ɗa sikki mo ka moƴƴi ɗon, haray waɗu ko o yamiri kon, woɗɗitoɗa ko o haɗi kon. Waɗugol kadi ko o yamiri kon, o inna ya waɗu fow, ko inni waɗu yeru ko hanka wawɗa non. Ɗum ceernojo on inni wala rayba, sikki ala, Anna husna dhanni, haray moƴƴingol sikke on, innama yakunu, ɗum ko laatorto, mal ihsani, ko wondugol e moƴƴingol. Ko ya moƴƴin, siɗa andi Allah no sikki ma, ka sikku ma ɗon, ko ɗon ko ɗon mo wonan ma, ko ya moƴƴin. Fa innal muhsina, haray no moƴƴinowo on, hasanu dhanni bi rabbihi, haray oɗo no moƴƴini sikke e telen ma jeyɗo mon. An yujazihi, nde o yoɓata mo, ala ihsanihi, e moƴƴuki makko kin, wala yukhlifa, Allah lundotako, ma o firtata, wa'dahu, aadi makko ndin, wa yaqbala tawbatahu, himo jaɓa tububuye tubanɗo mo. Ceerno jon inni o hadis ɗo ko firti, ko wondema honno, ko wondema si Allah inni wondema himo ka sikkuɗamo ɗon, hande kadi an kadi ko ya faamu nder ton, ko ya ɗofto ko o daali kon. O inni non, wa ammal musi'u, amma bonɗo on, al mudirru, lorrowo on, no, al musirru, afwan. Wa ammal musi'u, amma bonɗo on, al musirru, ñiiɓuɗo, feŋi, alal kaba'iri, e bakkatuji mawɗi, wa zulmi, e tooñe, wal mukhalafati, e lundagol sariya Allah on. On si jooɗike inni wondema min miɗo sikka Allah naadata lan ka hiite, ma Allah subhanahu wa ta'ala naadoyay lan kal janna, ma Allah subhanahu wa ta'ala teddinoyay lan, haray on tigi falgi. Ceerno Jobe maaki, fa inna wahshatal ma'asi, pellet weddodagol e bakkatuji, wa zulmi, e tooñe, wal harami, e ñaamugol ko harmi, ma gollirgol ko harmi, tamna'uhu, ɗi piiji ɗo no haɗa neɗɗo on, min husni dhanni bi rabbihi, moƴƴugol fellitugol e telen makko yowondiri e jeyɗo mo. Ko honno innirta an hiɗa sikka Allah yurmotama? Joni non ko Allah yamirma kon fop, a ala waɗude. Ko haɗuma kon fu hiɗa ton. Illa non wondema an hiɗa tanƴini moƴƴere makko nde. Kalkilen ɗo, musidɓe julɓe, ɓay ko leyɗe Portugal wonɗen, wonande wonɓe ga ɓen. Si patron ma dettima ɗo golle, on signi contrat, o inni ko ɗum ɗo gollata. Ñande wo ñande wara o tawa ɗum. Ko o woni ma yamirde kon Allah. Kala ko o soodi kadi, kala ko o wallini harla bonnude. Tuma noon mo landiten, joni noon inna, min e patron an, min honno miɗo welti e patron an. Miɗo tanƴini o yaltintalan golle. Miɗo tanƴini o yaltintalan golle, kono mi ala e waɗude fos ko woni e yamirde. Bal piiji makko ɗin kadi fo lan bonnude. Marsa e ka marsata, a yaltinte golle. Ko si neɓe ma jowtay. Walillahi al-masalul a'la. Ko ɗum ceernojo woni e yetade. Ceernojo ini, "Wa hadha mawjudun fi shahidi." Haray no gasa ka deftere mon to onon na shahid, sabu haray en ni nuskaji ɗi no setti seeɗa. "Wa hadha mawjudun fi shahidi," o ini sifa ɗum ɗo, hayno wurirɗen non no hi'o. Siki façon no o ɗo famiri non, hay enen bani Adama no wurirɗen non, si goɗɗo comportorike non, a jaɓata. A jaɓata. Ko ɗum fahanda ɗo, wa hadha, ko sifa ɗo kadi, mawjudun, hino woodi, fi shahidi, e hunde, e ɗuma hiyowo, seke hiɗe wawi hiide ɗum ɗo. Ko ɗum wonɗon no, sike ceerno jom piya woni misal e hunde nde wawɗen hiide. Ceerno jom ɓe maaki, "Fa innal abda," no jiyaɗo, "al abiqu," doguɗo, "al khariju," yaltuɗo, "an ta'ati sayyidihi," ɗoftagol pullo makko, ma koho makko on, "la yuhsinu zanna bihi," haray oɗo honno, oɗo moƴƴinali jikke hakkude makko e pullo makko on. Ko honno innirta min miɗo yowi confiance e Allah o sunnatalan, kono piiji ko Allah yamirma kon fop a ala wadde, ko haɗuma kon fof ko ɗum wonɗa e wadde. Ceerno jon inni sifa ɗum ɗon tigiri, hiɗa wawi hiide ɗum ɗon hakkude men nga, hara hiɗa mari on ɗum jiyaɗo, on jiyaɗo ɗon, o doge. O doge, tawata kala ko yamirɗamo, o alama ɗoftade. On hino wawi innude on confiance hakkude mon no kelɗi. O way. Ceerno jon inni no hirten ɗum ni, gollowo ma on, gollowo ma on. Si o respectali ma, o respectali contrat on, o ala e gollude, o ala ɗumanade. On si inni kañum no respecti contrat on, no hiɗuma, no ɗumande, hara ko e fenade mo woni. Allah inni kañum kadi ko non je ceernojo on inni, haray ɗum hino way wano jiyaɗo doguɗo, se innen wondema pullo mum on, la yuhsinu zanna bihi, oɗo moƴƴinali jikke, sikke hakkunde makko e pullo makko on. Ceernojo on non inni, "Wala yujami'u wahshatal isa", moɓodirta weddodagol e ko boni, ihsanu zanni abada, e moƴƴingol jikke few. Innugo, si tawi woni ko gonga ma, si tawi woni ɗa yowi confiance, an e Allah, jikke Allah, hara hiɗa sikki Allah ka faaliraɗa non. Ceernojo on inni wondema bonnugol ha ngasa, inna kadi wondema no yowi jikke, ɗin ɗo moɓodirta. Miɗo bonna Allah, miɗo waɗa pankareji, miɗo fena, miɗo wujja, miɗo waddindira, mi juulata, mi jangata, mi waɗay pankareji ko Allah haɗi kon fof, mi lande toon, min kadi ɗo haray lan tanƴini. Miɗo tanƴini natal aljanna, ko nande ɗi noppi. Ceernojo on inni on no, moɓodirgol, waɗugol pankareji e bonereji, hilto inna wondema hino jogii confiance Allah naare ɗum aljanna, hara gollaali, ɗin ɗon moɓodirta. Ko ɗum ceernojo on faala en yeetaade ɗo. Fa innal musi'a, pellet bonnuɗo, mustawhishun, ko o weddoduɗo, bi qadri isa'atihi, embe bonnere makko ɗen. Wa ahsanu nnasi zannan bi rabbihi, ko ɓuri moƴƴude fuu e yimɓe ɓen e jikkugol jikke moƴƴe e jeyɗo ɗum, haray ko honɗum hollata, atwa'uhum lahu, ko ɓurɓe mo ɗoftaade ɓen. Ko honɓe ɓuri sikkude Allah no wonani ɓe ka ɓe faalaa non, ko ɓurɓe mo ɗoftaade ɓen. Ko ɓurɓe mo honɗum ɗoftaade ɓen. Kama qala al-Hasan al-Basri, wano ɓe ceernoɓe maketeɓe Hasan al-Basri. Jantoɗen ɗo Seydina Hasan al-Basri, ngol konngol ngol ɓe makata ɗo. Ngol konngol ɗo ko hananogol windirede ndiyan kanŋe. Tellement que ko ngol jogii importance. Seydina Hasan al-Basri ɓe maaki rahimahullah, ɓe inni, "Innal mu'mina", pellet no gomɗinɗo, neɗɗo gomɗinɗo, "ahsana dhanna bi rabbihi", moƴƴinɗo jikke, sikkugol e jeyɗo mo on, sikki maranɗo Allah confiance. Haray ko honɗum addata ɗum non? Ko honno andirten ɓe maaki gomɗinɗo, moƴƴinɗo sikke hakkunde makko e Allah? Fa ahsana al-amala. Ɓe inni pellet neɗɗo moƴƴinɗo sikke jikke hakkunde makko e Allah, ko honɗum ɗum addata? O moƴƴinay golle makko ɗen. Innal mu'mina ahsana dhanna bi rabbihi, haray gomɗinɗo on, o moƴƴini jikke ɗen hakkunde makko e jeyɗo mo on, ɗum addi fii honɗum? Fa ahsana al-amala, o moƴƴini golle makko ɗen. Seke siɗa tanƴini Allah subhanahu wa ta'ala noka faalaɗamo ɗon, a moƴƴinay golle maɗe, siko a gomɗinɗo. Ko ɗum bindol ngol fandi. Siko a gomɗinɗo, ɗa tanƴini Allah no wonan ma ka faalaɗa ɗon, a woɗɗitoto ka o hiɗa ɗon. Ɗum ceerno joni, "Innal mu'mina ahsana dhanna bi rabbihi", gomɗinɗo on, o moƴƴini jikke ɗen hakkunde makko e joomi makko, fa ahsana al-amala, o moƴƴini golle ɗen. Wa innal fajira, bonɗo on kadi, pellet bonɗo on, asa'a dhanna bi rabbihi, o bonni jikke ɗen, o bonni sikke ɗen hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala, fa asa'a al-amala, o bonni golle makko ɗen. Ko ɗo wonɗen e hattude janngo kadi enen en kontinay nawnaje goo, kañum kadi o addanay en nawnaje goo. Ɗe nawnaje ɗo fof ko ɗum o faala en yeetade. Ko wota en faamu ka diina faamu bongu. Jannga to goɗɗum inna noon min mi waɗa e pankareji Allah inni yaafutolan ɗo, yaafutolan ɗo, si mi hoori ɗa, ñande wotere ɗum ɗa, ɗum ɗa, haray a lanni. Ceerno jon inni wo siɗa gardani, siɗa andi wondema Allah no ka o, iɗa tanƴini Allah no faalanama aljanna, a moƴƴina e golle ma ɗen. Si tawi woni bonɓe ɓen kañum kadi ko on non. Ko sabu ɓe bonni jikke hakkunde maɓɓe e Allah ɗen, ko ɗum addi sabu yo ɓe yawɓe faggito pankareji. Haray ko ɗo wonɗen e hattude, mi fuɗɗito, mi jannga hara wonda e explication, wonande jogiiɓe deftere nden ɓen hara ɓe waaway dartude. O yi ɗo, musidɓe julɓe, nde ɗen gayna nde deftere ɗo, hara en hi'i façon ji e yimɓe buy, e noneji buy, e jogiiɓe ɗuma idéologie ji buy, tawa e ɗi hara shaytan no ara cuɗana ɓe, bonna ɓe golleji maɓɓe, ma faamina ɓe diina kan e ko wiyete façon ji goo, hara ina non Allah daaliri. Joni mi fuɗɗo, ka date on fuɗɗi ɗon, mi jannga nde wotere. "Wa amma qawluhu fi nnari", amma daalol Allah ngol fi ka hiite, "uiddat lil kafirin", faqad qala fil jannati, Allah kadi daali ka aljanna, "uiddat lil muttaqin", haray maranama gomɗinɓe ɓen. "Wala yunafi", ɗum ɗo riwata e dadun nari, marangol heferɓe ɓen, marangol hiite ngel, lil kafirin, no wonande heferɓe ɓen, an yadkhulaha, nde natata e magge, al fusaqu, fasiki ɓen, wa zalamatu, e toñeɓe ɓen. "Wala yunafi", ɗum ɗo kadi riwata e idadul jannati, marangol aljanna on, lil muttaqina, hulayɓe Allah ɓen, an yadkhulaha, nde natata ka aljanna ton, man fi qalbihi, on mo tawata no ka ɓernde makko, adna, ko ɓuri jasude, mithqala zarratin, yeru zarrawel, ma nengel jarra, min al imani, gomɗinal. "Wa lam ya'mal khayran qat", hara on tigi waɗali ko moƴƴi ha hande. Haala ka lanni ɗon, haala go fuɗɗiti. "Wa kaghtirari ba'dihim", wano woɓɓe kadi, wonkiji mum cuɗi ɗum, hodi ɗum, ala sawmi yawmi ashura, e horugol nyande jombente, aw yawmi arafa, ma nyande arafa, hatta yaqula ba'duhum, ha woɓɓe e maɓɓe ne wi'a, yawmul ashura, nyande jombente, sa hori, yukaffiru dhunubal ami kullaha, haray ɗum no monta bakkatuji ɗin fu e nder hitande. "Wa yabqa sawmu arafa", haray horugol arafa on heddanoɓe, ziyadatan, ɓeydugol, fil ajri, ka joddi. "Wa lam yadri hadha al mughtar", o hodaɗo ɗo anda, anna sawma ramadana, wondema horugol sumaye, was salawatil khamsi, e julɗe ɗen jowi, farillaje ɗen, a'zamu, ɗum no ɓuri mawnude, wa ajallu, no ɓuri teddude, min siyami yawmi arafa, e horugol nyande arafa, wa yawmul ashura, e nyande jombente. "Wa hiya", haray jombente on ma ɗum arafa on, "innama tukaffiru", haray ko ɗi montata ma baynahuma, ko woni hakkunde majji kon, "idha ijtunibatil kaba'ir", ko si bakkatuji njani ɗin woɗɗitama. "Fa ramadanu ila ramadana", sumaye ha sumaye, "wal jumu'atu ila al jumu'ati", juma ha juma, "la yaqwaya", ɗe jogotako doole, "ala takfiri saga'iri", e montugol e ittugol bakkatuji tosoki ɗin, illa si wona ma indimami, hara hiɗi wondi, hiɗi takkodi, tarkil kaba'iri ilayha, accugol bakkatuji mawɗi ɗin e makko. Fa yaqwa, haray mo tiiɗa, no fa yaqwa majmu'ul amrayni, haray, fiyakuji ɗin ɗiɗi kala moɓodira hondi, innen, wondema woɗɗitagol bakka ton, kañum e waɗugol farillaji ɗin. Ɗiɗo ɗiɗi ɗi moɓodira ala takfiri saga'iri, e montugol bakkatuji to soki ɗin. O ini non ɗo. Fa kayfa yukaffiru sawmi yawmi, fa kayfa yukaffiru, ko honno montirta sawmi yawmin tatawwu'in, horugol nyalande sunna, kulla kabiratin, kala bakkatu mawɗo, amilaha al abdu, mo jiyangel ngel faggiti, wa huwa, hara jiyangel ngel, musirrun alayha, ko o nyiɓuɗo e bakkatu on ngel, ghayru ta'ibin minha, hara o tubali on bakkatu. Hadha muhalun, ɗum ɗo hara wawa wonde. Ko ɗum woni impossible. Ala annahu la yamtani, ala annahu, wondema konko janta ɗo ko, la yamtani, o haɗata, an yakuna sawmi yawmi arafa, nde wonata nyande horugol, nyande arafa, wa yawmi ashura, e horugol jombente, mukaffiran, ko montay ɗum, li jami'i dhunubil am, denɗangal e bakkatuji hitande nden, ala umumihi, e denɗangal ko ɗi mofti. Ina fi ko bindi ɗi jogi, ella, kono famiri non. Wa yakunu, laato, min nususil wa'di, bindi foɗuɗi ɗin, allati ɗin, laha, no hiɗi jogi shurutun sartiji, wa mawani'un, e haɗayɗi. Wa yakunu israruhu ala al-kaba'ir, laato nyiɓugol makko weltoro e bakkatuji mawɗi ɗin, mani'an, ɗum ko haɗay ɗum, min at-takfiri, montanede bakkatuji to soki ɗin. Fa idha lam yusirra ala al-kaba'ir, si o nyiɓali e bakkatuji mawɗi ɗin o weltori, tasa'ada sawmi wa adami al-israr, Haray hande kadi korka ka o woni e wadde kan e juulugol ngol e angal ñiiɓugol ngol kon, wa ta'awunihima e wallindirgol majje ala umumi takfir, ɗum ɗon haray aray mofta denɗangal e montugol to sooki ɗin. Kama kana Ramadanu, wano woniri non suumaye, wa salawatul khamsi e julɗe ɗen jowi, ma ijtinabil kaba'ir, wondugol e woɗɗitagol bakkatuji ɗin, njani ɗin, mutasa'idayni, ɗin ɗon ko wallindirayɗi, muta'awinayni, fo ko gotum, wallindirayɗi, ala takfiri saga'iri, e montugol bakkatuji to sooki ɗin, ma annahu subhanahu qad qal, hoorele Allah subhanahu wa ta'ala daali, "In tajtanibul kaba'ira", si on woɗɗiti bakkatuji mawɗi ɗin, ma tunhawna anhu, ɗin ɗi wona ɗon e haɗede muɗum, "nukaffir ankum sayyi'atikum", men montanay on bonereji mon to sooki ɗin. Fa ulima, anda, anna ja'ala shay, haray waɗugol hunde nden, sababan, sabu, lil takfiri, montanede, la yamna'u, ɗum haɗata, an yatasa'ada, nde wallindirta, huwa, nden hunde ɗon, wa sababun akhar, e sababu goo, ala takfiri, montanede. Wa yakunu takfiru, haray montanede ndon, laato ma'a ijtima'i sababayni, e moɓodirgol sabuji ɗin ɗiɗi, aqwa, no ɓuri jogade doole, wa atammu minhu, no ɓuri timmude e majji, ma infiradi, wondugol e weddodagol, ahadihima, goɗɗo e majji. Wa kullama qawiyat, tuma kala nde tiiɗi, asbabu takfiri, sababuji montanede ngol, ittanede bakkatuji ɗin, kana aqwa, ɗum wonay no ɓuri jogade doole, wa atamma, ɓuri timmude, wa ashmala, ɓuri moftude. Ɗon kañum kadi, lanni ɗon, masala go ari. Wa kattikali ba'dihim, wano yoga e woɓɓe kadi wonki mun kin cuɗi ɓe haa ɓe tuugori ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e maako na nulaaɗo ɓe faami faamu bongu, haakiyan ka nulaaɗo wonno ɗon e sifaade an rabbihi fi jeyɗo ɓe on. Nulaaɗo maaki e hadisul qudusi, "Ana inda husni dhanni abdi bi." Min, Allah daali, miɗo ka jiyangel ngel sikki miɗon no moƴƴirin, ila moƴƴi wonande mo. Sike miɗo ka jiyangel ngel sikki miɗon. "Falyazunnu bi ma sha", yo sikkir fi an e none no faalira o. Miɗo ka jiyangel ngel sikki mi, miɗo ɗon ka moƴƴi ɗon. Yo sikkiran no faalira o. Yani ko faandi ɗum, ma kana fi dhannihi, ko ko laati e nder sikke jiyangel ngel, ka jiyangel ngel sikki mi ɗon, fa inni fa'iluhu bihi, haray mi waɗanay mo nden hunde ɗon. Wala rayba, ceerno jon non ɓe maaki, wala rayba, sikki ala, anna husna dhanni, moƴƴingol sikke on, innama yakunu, anduno ɗum ko laatorto, mal ihsani, ko wondugol e moƴƴingol. Fa innal muhsina, haray pellet moƴƴinowo, hasuna, ngam hasuna dhan, moƴƴugol sikke bi rabbihi, ko yowondiri e jeyɗo mo on, an yujaziyahu, ko nde o yoɓata mo, ala ihsanihi, e hoore ko moƴƴini kon. Wala yukhlifu, o firtata wa'dahu, fodore makko nden, wa yaqbala tawbatahu, o jaɓa tububuye makko. Amma al musi'u, amma bonno wonno, al musirru, ñiiɓuɗo weltori, alal kaba'iru, e bakkatuji mawɗi ɗin, wa zulmi, e tooñe, wal mukhalafati, e lundagol. Fa inna wahshatal ma'asi, pellet weddodagol e bakkatuji, wa zulmi, e tooñe, wal harami, e ko harmi, tamna'uhu, ɗi piiji ɗo no haɗa jeya ɗon, min husni zanni, e moƴƴingol sikke on bi rabbihi, jeyɗo mo. Wa hadha, ko ko jantaɗo ko, mawjudun, ɗum ɗo ko woduɗum, fi shahidi, e hunde, fi shahidi, e ko hi'owo. Sike ɗum ɗon hi'o. Fa innal abda, jonno mo piyande en misal, o inni, fa innal abda, no jiyaɗo, al abiqa, doguɗo, al kharija, yaltuɗo, an ta'ati sayyidihi, e ɗoftagol koho makko, ɗoftagol pullo makko on, la yuhsinu, haray oɗo moƴƴinali, azanna, sikke, bihi, e pullo makko on. Wala yujami'u, moɓodirta, wahshatal isa'a, weddodagol e ko boni, ma bonnugol, ihsanu, moƴƴingol, azanna, sikke, abadan, few. Fa innal musi'a, haray no bonnowo on, mustawhishun, ko o weddiɗo, bi qadri isa'atihi, embere e bonnugol makko ngol. Wa ahsanu nnasi, ko ɓuri moƴƴude e himɓe ɓen fof, zannan, sikke, bi rabbihi, jeyɗo mo on, atwa'uhum, ko ɓurɗo ɗoftade ɓe on, lahu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, wano ɓe ceernoɓe ɗo ɓe makiri ni, innal mu'mina, pellet no gomɗinɗo, ahsana zanna bi rabbihi, o moƴƴini sikkugol makko ngol e Allah, Ɗum addi mo fa ahsana al amala, o moƴƴini golle makko ɗen. Wa inna al fajira, no bonɗo on kadi, asa'a zanna bi rabbihi, o bonni jikke ma o bonni sikke on e jeyɗo mo on. Ɗum addi on ɗum, fa asa'a al amala, o bonni golle makko ɗen. Haray musidɓe julɓe, ko ɗo wonɗen e hattude, o ɗo darso ko holli en ko wondema, mi resima o fof e nder konngol gotol, o ɗo darso fof ko faala en yeytade, si a andi tun, hiɗa faala an e Allah yo weldu. Wonu ka o faala ma hiide ɗon, hara o hiɗaali ma ko o faalaaka ma yiide ɗon. A wawata innude ɗo, min e Allah meɗe weldi, miɗo tanƴini o naɓay lan nokkel kaari, nokkel kaari. Kono ka o faala ma ɗo fop, wala ma hiide. Ka o faalaaka ma hiide ton fuu, ko ton wonɗa e yawde. Ko ɗum o darsu ɗo fop woni e yeytade. Sa andi wonde maɗa hiɗi Allah, ko ya hiɗu ko o hiɗi kon, aña ko o añi kon. Si a andi kono a wawata innude hiɗa hiɗi Allah, hiɗa faala moƴƴiriji makko ɗin, ɗa faala aljanna makko on, ɗa faala nemaji makko ɗin, ɗa faala moƴƴuɓe ɓen fof ko foda kon. Kono ka o faala ɗon fuu, ko o faala kon fuu ya waɗu, ala wadde. Ka o faala ma hiide ɗon fuu, ala ma hiide. Ka o faala ka hiide ma ɗon fuu, ko ɗon wonɗa e yawde. Ɗum haray Ceerno Jon ɗo, o yo janni en kadi hannde, heɓugol faamu bongu ka nder diina ko hunde bonde, yo Allah dandu en majjirgol gandal. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, enen wonɓe e jangidire nde deftere ɗo fuu, kala marɗo ande, yo Allah subhanahu wa ta'ala itta mo ande makko. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓantu fi men aduna e lahara. Yo Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗintin sheytane e meɗen. Yo Allah dandu en sheytane ka galleji men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaltin sheytane ka galleji men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkoren ko wiyete kulol Allah. Mawɓe men feƴƴinɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, wuuruɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala puuɗu balɗe maɓɓe. Enen ɗo fop, yo Allah subhanahu wa ta'ala darano en haajuji meɗen, barkina fayɓe men ɓen. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kanko wawi jogi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala sakko nde nawnare hara nde hewtiroyali ka meɗen. Hara yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu fiira e mayre, sabu hiɗen andi wondema lamɓe men ɓen ko honɗum ɓe darani en. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittu fiira e nde nawnare. Yo Allah yaltin nde nawnare naɓa ka nde wawata lorrude bani Adama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaltinde kala ka tawata nde lorray bani Adama. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kanko wawi jogi. Yo Allah dandu en ɗi balawuji wonɗi e jindade hakkunde leydi e kammu. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo o ceernojo windanɓe en nde deftere, e o arɗo landi fi o masala ɗo ha nde deftere ɗo heɓi. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, enen kadi yo Allah okko en doole janngugol nde, faama nde, gollitira. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, moɓidira en ni ka jannatal firdaus, darano en haajuji ɗi, danda en boneji, haray ko ɗo wonɗen hattude, jam kadi hara en hiidi midi 30 e 15h30 e 22h30, haray lan hatta ɗo min Mouhammad Alpha. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.